الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين يستبشرون أي بلتراكم بجلب بنعمة من الله نعمة إمرد الله جبدي الله براجي الله أكرم كم بماء وفضل برال بيد ثينغال أكو بون بيدكو بلتري دوم وأن الله وند الله لا يضيع ويلسنتاكو أجر المؤمنين جبدي جوني بالله neɗɗo gonɗi Allah kala ko waɗi ma leeɓ ɗum famɗata ha waasi heɓede hewata kadi ha usse alladina stajabu lillahi wa rasuli ɓen jaabiɓe Allah en laaɗo sallallah alih sallam a andi nde hare nde waɗi ha hande darti hefreɓe pokkiti paati makka julɓe paati madina ɓe jeehi ha laawol hefre ɓe mbi e koye mumen ene hay hunde mbaɗani en penti en goppiɓe en heddiɓe ma peejonen peeje goɗɗe poɗɗo huruttade jeehen mbaɗenɓe haɓe laaɓa taw hankadi en nehira peejono goɗɗo caggal mabɓe eɓe goni ɗum haala ka nela sallam heeɓi habar o o nodditi julɓe yoɓe ngar ɓe ngabbo hefereɓe kamɓe fof e muusede e gañede ko nandi hen ɓe gardi e doole kadi wi kala mo yahano hare nde yahata e ngol lawol kala mo yahano Uhud yahata e goɗɗo lawol so nani ɗo goto ari ñaaguimo wimo en a meeɗade hare mi yahani ko baba min en faɗ ɗum wonde iska mo rewɓe ha arta ɗum joɗɗino kam min on o jaɓat ɗum yaari jaha ɓe jeehi noon ha ɓe goɗɗi ha goɗɗi Madina bita Amru ibnu Ma'bad Khuzai ari teɓe ɗon o yo fayi ko hedde Makka nda ɗum sa yeehi kulɓina Abu Sufyan kalnaɓe min gara ɓen noon ganda on wonti julɗo ɓe ganda on tuubi on yekkisa ha heftiɓe lawol ɓe mbino wayi Muhammadu no mbaɗi ɓe wiyeɓe lawol so ɓoyɗo seeɗa tawon ɗo oye julɓe kala ko wonno toon julɗo foof nana arde makko eɓe nimsi koɓe jahano ha ɓo yeyde to utto kamɓe fof ɓe bokkiri dental mawgal na arde makko son lelɗo seeɗa tawon ɗo Abou Saha min komin felni wurtade min jokkire ko heddi ko o yi ha mi laawama reedu so mbawi jeehe so tawi on ɗo moƴƴani ni ɓe pokkiti ɓe kisi e pay Makka ɓe kayti ruttitade Madina Abou Soufiane noon hani o ƴeeƴen haade ha maayi o wi o hawri e goɗɗo kadi ne fayi hedde Madina en o wi sa yeehi mbiya Muhammadi e paɗe min gara jokkiddeɓe on ari ha tawi ɗon kisa haalndaɗo o wi Abou Soufiane de wi ne ara ɓe gonɗo baltete e paadi kisa ɓe garani ɓe gandi ɗum ko haala kulɓingol tan wonno ɓe kooti Madina ɗum ko Allah wiyata jaabiɓe Allah la ɗum caggal min mbaɗi ma sahu caggal dañi gañanɗe musɗe haɗani ɓe jaɓi nottitade e haare he ɓe juttiti ɓe jaadi e kono ngu Allah wi lilladina ahsanu minhum ne wodane moƴƴinɓe maɓɓe ɓe jaɓi ɗoftade ne waddani ɗum taga ndenti lundade ne waddani ɓe ajrun azimu juddi mawdi hono aljanna alladina ɓen qala lahumun nasu yimɓeɓe mbiɓe inna nnasa qad jama'u lakum ɓe mbiɓe yimɓeɓe de hono Abou Soufiane en e wondi mum ɓen pellitani on ndenni dente kewɗe arde yidde jokkidde on fakhshawhum kuleɓe ɓen mbiɓe dani fa zadahum imanan ɗum ɓeydiɓe kisa fellidde ɓeydiɓe gonɗinde ɓeydiɓe hoolade Allah e fellidde yaade ha ɓoyeede wa qalu ɓe mbi hasbunallahu wa ni'mal wakil minen ka Allah yoni min Allah kay taare o keedo bidaadi la sallallahu alaihi wasallam
kisa noon nde ɓeeɗo abou soh nani haala ka nani neɗɗo abbima ɓe ɓe kuli ɓen ɓe mbasi artude fanqalabu ɓe duttodi kamɓe julɓe ɓe bi ni'mati min allahi e fodde nema immorde Allah e ɓuural gimmorgal e Allah sabu ɓe garti ɓe wonkoɓe joguinoɓe ɓe jeeyi ɓe gañima heen kadi ɓe wajiɓe ɓe kuuli dogui ɓe garti e dow jaam ɓe jaadi ɓe garti e nema e kañum e ɓuural immorde e Allah lam yamsashum su'un kala ko metti memani ɓe ko metti fof memani ɓe wona gañede wona yiwede wona hay haɓede wattaba'u ridwanallahi ɓe gabbi ko weeli Allah ko ɗoftade Allah en laɗum sallah sallam yaltude yaaha ene haɓɓoye e dow tampere ndeɗo e kulol ngol ɗon fof ɓe gabbi weelede Allah nde wallahu Allah kay zu fadlin azimin ko joom ɓuural mawgal e kala ɗoftiɗomo mo joginni ɓuural mawgal innama dhalikum cheytan ay eɓe wiyannoɓe on yimɓe fefre ɓe ne pari eɓe keewi eɓe gara mumtude on ɓen ko cheyɗan tan wonno ɗon ne funta ne hulɓina yukhawifu awliya'ahu omo hulɓina on kanko cheyɗan omo hulɓina on yaadi e makko ɓe beele ɗon kula hefereɓe ɓe so on kuli so tawi woodi hulɓe duttiti saɗa keddiɗo sehi fooloye ko ɗum seɗan yinno fala takhafuhum woto kuleɓe koɓe keewi ko fof koɓe jogiti ko fof woto kuleɓe wa khafuni kule kam min Allah haade am jamirde hunde mbason wadde kulo yimɓe cuuson kam woto mbaɗe noon kule kam min in kuntum mumin sey ko on gonɗiɓe Allah kule kam min woto kule heddiɓe woto kule yimɓe wala yuhzinka woto sunnine woto addana sunade alladina ɓen yusari'una fuki wadde ɓe ada e kefragal waɗa jogoɓe daga e kefragal walla nafiqeɓe ɓen woto gaɓe sunnine ɓen so tawi jalti dina naati e kefragal woto ɗum waɗana sunnu woto sunna hen innahum sabu ɓen lan yadurru llaha cheyan ɓe lorta Allah hay batte koye mbatta ɗon ko ala ko waɗata Allah koye mbata ɓeɗata kadi paama yuridu llahu Allah muuyi ko Allah yaj'alum hadan ko wasanno gueɗal fi akhiratil akhira Allah muuyi ko ɓen oto karaɓe gueɗal to l'akhira ɓe dañata gueɗal to l'akhira to oto karaɓe gueɗal to l'akhira to ɗum o muuyi ɗum waɗi haaɓe ɓe goppuma ɓe jeehi bangueji goɗɗi wallahum adabun azim woddi ko lebte mawɗe ɗengol inna alladhina sharaku bil iman lan yadurru llaha shay'an inna alladhina ayna ɓen istarabul kufra wasiɓe keferagal biɗima limanagal jomum jogui liman wasi keferagal mana woppi liman naata e keferagal ɓen ɗon lan yadurru llaha shay'an ɓe lorta Allah hay batte ɓe lorta Allah hay batte te wallahum adabun alim ɓe jogui ko lebte muuse keɓata ɓe so maayi ɗum waɗi woto ɓe cunnine woto mbaɗan sunnu an jokku haaju ma kala garɗo ɗofti yaade mum caliiɗo wooñi yeehi bange mum accu ɗum yaha woto ɗum sunni woto ɗum mette jokku haaju ma an wala yahsibanna alladina kafaru annama nunli lahum khayrun li anfusihim wala tahsibanna wursiku alladina kafaru wonde hefereɓe annama walla hefere wala yahsibanna wata hefereɓe cikku annama numli lahum komi muñantaɓe ko hefereɓe ne jeddi Allah en laaɗum sallah sallam ene muñana ne goni e jaam ene ɓeydo ene ɓamto ne jaare yeeso haaji maɓɓe kumti to adna ga ngol muñangol woto cikku ɗum hayrun li anfusihim moƴƴi maɓɓe ɓuri moƴƴude e maɓɓe woto cikku ɗum ɓuri moƴƴude e maɓɓe innama numli lahum ay ko waɗi ko emin muñanaɓe ko liyazdadu ison ka ɓeydo heede bakkat tan koye muñana ɗon ko ka ɓeydo heede bakkat tan sabu joomum so tawi bakkat seeɗa heeɓi jeyge seeɗa heɓata kono so tawi bakkat ha heewi ne heɓata jeyge ha heewa wadde Allah
Allah no huɓɓini neɗɗo wona bonɗo o woppano e bonande mum o ɓeyda ɗum ene yaara yeeso ne ɓeyda bonde ne ɓeyda yaarde yeeso ne tooña ne lora ne ɓitta ne tampina ha taam rokka ɗum jam rokka ɗum jawdi rokka ɗum fofof ne ɓeyda yaarde yeeso ha ɓeyda heede bone ñande fof ɓeyda hebbinde bone jañine maayi fof maayi heen boore yalla danni ɗum walum adabu mum ɓen dañata ko lebte koynoje ɓe dañata ma kana allahu allah wonani liyadara almuminina mboppa julɓe tan ala ma antum alayhi eko gonɗon e muɗum ko komin julɓe tan woppira en noon ala hatta yamisa alhabitha min aɗɗayyibi ha falto ko laaɓi ko ko soɓi ko weltini ɗum e nder ko laaɓi ko naafiqeɓe ɓe ha ma feññinaɓe minen fof komin almuɓe tan eɗen jaaha eɗen ndeƴƴiri noon ala won hen ɓe laaɓani laɓɓinani wadde ma o serde ha laaɓa salam ñandanga so ari ɓe nangue e cumoye ɓe nangue nanne aljanna e te kamɓe fof gonnoga ɗum metta famde wadde guila ga laɓɓinte e tewa ma kana allahu allah wona liyakum omo ƴellita on allah rabi ko ɓirni on mbawa arde ɗum ko ɓerdete ko wadde holno waɗata o adda jarabi ala no wayata ne wawi wonde caɗele ne wawi wonde newiyaji gara ha keewa jomum daña so jomum dañi tan wawi bewde wawi murti wawi ɗum ala hen haɗa jomum dañde wawano wiide noon jomum daña ok a heew dañi no wiide mi ala hen aɗa jomum ne hulno suusa wiide noon jomum hoolo suusa wiide noon aɗa jomum ne famno suusa wiide noon jomum heewa suusa wiide noon tan ma jarabi arta wonno ha feeña gonɗuɓe ɓe gande femɓe ɓe gande on saha labta guila ga taw so yahama toon cumoyaɓe fof ne anda ko sumuyi ɗum walakin allah kono allah yejitabi omo suɓo mirturi en laaɓi makko men sa kala mo haaji kono suɓoto en laaɓi makko he o suɓo ɗum holla ɗum ko yiɗi e nde gueɗe birniɗe he wadde ko andin ɗum ko heddi ɓe gandano ɗum annabi sallah sallam allah andimo haala ha gueɗe naafiɓe ɓe fof goto fof mo andi ɗum tawde ko ni noon wayi nde jarabi ne ara pour laɓɓinde yimɓe fa aminu billahi so ngo inna allah e laaɓi mum ko adinde jarabiji ɗi garata ngo inna allah e laaɓi mum ko adinde jarabiji ɗi garata beele so jarabi ari wasa yaltinde joomum gillam wa in tu'minu wa tattaqu falakum ajrun azimun so on ngo inni allah on dentima naafiqagal falakum ajrun on ma on dañ jofdi mawdi wodani on ɗum keɓa toon wala yahsibanna alladhina yabkhaluna bima atahum allah min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharrun lahum wala yahsibanna warsiku alladhina ben yabkhaluna dawawɓe bima atahum allah min fadlihi ko allah addimi ɓural muɗum ko allah rokkiɓe ko ɓe ɗawa hokkiɓe jawdi ɓe calo askude ɓe mbasa hokkude hen askar woto ɓe cikku huwa ɗum hayra lahum ɓuri moƴƴande ɓe woto sikki ɗum ɓuuri e maɓɓe sabu ma hokkuɓe heewde jawdi e ko nandi hen bal huwa charru lahum bom ɗum ɗon ɓuri bonde e maɓɓe ɗum ɓuri bonde e maɓɓe sabu so ɗoɓɓo ɓuuɗe ma mbaɗene meetodol e mbaɗane e dande maɓɓe kaala ma bahlu bi ko ɓe ɗawi ko jomum salima askude ñandanga so ari ko jomum fonno askude sali askude ko rendine watte bollal mawgal bolle baɗɗe cilmimi anda ɗum ɗen bolle mbaɗe noon ɗe ndi boddi ɗum jawdi makko ni ɗum wattere ni boddi waɗno wattere ara nanga lahazamatayhi e telki e ɗen bolleji mawɗe so ari naggam o wiya ana kansuka mi wonno ngaluma mo caltuɗa hakkude ngu ko min won jawdi ma ndi boddi won e leptidema hade makko ñawoyeede walillahi mirasu samawati wal ard ko Allah jeeyi
rontude ko woni asmanuuji e koye leydi fof fof ko Allah jeyi joomum ko salto rokkude gaa ko jeeya ɗum sabu ɗo woppata so juddi heen balɗe kanko o ma woppa ɗum ɗo walni ɗum yaha woppamo ɗo kono ko certo heen tan taɗa ko noon no yo tutto hakke Allah o kam o wasa fawaademo e dow meeɗe fof ko fati koye junngo fof ko fati koto Allah ko Allah tan jeetata sabu fof ma yetta woppoya sa ma woppidi goɗɗo on mama yewpi haa gasa ya laaɓa arte junngo Allah Allah ko Allah tan toon tan faati toon tan jeyi toon tan faati wallahu bima ta'maluna khabir Allah mbatton ko fof ko kumpiriɗo wadde joomum yo anndu Allah majjani ɗum o anda kala ko waɗi Allah humpirine ƴeewani andi dagat sami allahu wallahi Allah nani qawla konngol alladina ɓeen qaalu inna allaha faqir wiɓe Allah o baasɗo Allah huuɗi yahudiyankoɓe ɓe mbi Allah o baasɗo tan anda minen goni arɗuɓe kamɓe ko patorŋeji Allah o miskine saabi ɗum kode Allah wi hol ñamlo Allah ñamade moƴƴere Allah yaɓa ɗum ɓe mbi he ndeka Allah o baasɗo ndeket sinno hogal wonno ko wiyata o ñamlo la'natullahi aleyhi o wi sanaktu mami mbindu Allah yi mami mbindu ma qaalu ko ɓe kaali ko ma ɗum inde kayitaji maɓɓe beele ɓe jaɓoyi ɗum ñandara wakatama ambiya kadi koɓe mbari ko mbaɗata annabaɓe ko kadi ɗum nde ma winde ɓe mbaɗa annabaɓe ɓe haqi ko alda e gonga ɗum nde ma winde ɓe jaɓoyi ɗum wona qulu yimɓeɓe ñande heen zuqu adabal hariqi meeɗe lebte cumgol meeɗe ɗum so mbellama jangi ha gasi ɓe mbiye noon zalika waɗi noon ɗen lebte saabiɗe bima qaddamata aydikum ko juuɗe mon gardinno ko ɓeyɗo ɗon juuɗe moɗon ko ɗum saabiɗe lebte wona hay goto fe onon mbaɗi koye moɗon wa anna allaha Allah noon laysa bizallami lil abidi wona to ñowo jiyaɓe ha lebte tawi koye ngara e bakkat ala fay ko leptirno ɗo kono ɗo waɗino jungo mum tan alladina ɓen gana ahmad ɓe mbimo inna allaha ahida ilayna Allah ne wasinomin tawrete omo wasino min Allah ɗumin li rasuli woto min gonɗi hani laaɗo goto hatta yatina bi qurban haadana min qurban sadak mo ganduɗa ta kul hunnaru ko jeygi ñamata ɗum ɓe mbi woto min gonɗini hay ɓe mbi Allah wi min e tawrete woto min gonɗini laaɗo hay goto sowona joomum adda sadak joɗɗina janggi irdude asman aade ñaama sadak o so ɗum waɗi min ganda on ko annabi so ɗum waɗa min ganda wona annabi ɗum waɗno an mi goni tan ha mbaɗa noon ewa Allah wi ɓulwiɓe kad ja'akum arino e mon rusulun ne laaɓe min qabli ko aadi kam ɓe gaddana bil baynati hujjaji laaɓtuɗe laaɓe ngari omon ko aadi kam gaddana on hujjaji laaɓtuɗe holto battinde wa billadi qultum gaddana hay ko mbiɗon ko jaati ɓe gaddi qurban ɓe joɗɗini jangi irdu asma ari ñaami ɗum ha jiiɗon jinanɗo on ɗo ko annabi kono Zakariya haɗani mbarɗonɓe on kay jana ko ɗen mbi o nannude hankkadi qurban nden noon falima gatal tum holko mbaɗanɗonɓe in kuntum sa sey ko gonɗuɓe wonde ko onon ko wiyaɓe so gaddanaka qurban woto gowine kono kala gaddu qurban on ko annabi hankkadi ɓe gaddi qurbanuji on mbari ɗumen joni hankkadi hoko mbaɗanɗonɓe fa in kadabuka so pennima an seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam woto suna hen so fakat kudir pennama woto suna nelaɓe min qabli ko ardima nelaɓe pennama ko adima so pennima woto suna saabu nelaɓe pennama ko adima ɓen nelaɓe jawuɓe ɓe gaddino hujjaji labtuɗi wa zuur ɓe gaddi defte fof ɓe gaddi wal kitabil muniri deftere nurɗunde on tarani jiiɗi ɓe gaddi fof ɓe gaddi haɗano e penna kono ɓe muñi anne muñ no ɓe muñirno ni kullu nafsin kala fittanu zaqatu mawdi ko meɗata mayde kala fittanu ma meɗ mayde muñ tan yeddaw ɗon e mbiyen ndi pita becce ɓe koye mayoɓe ɗe wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamati amma tattata joddi moɗon ko ñandarga ñan hen yoɓoyte goto fof so maayi golle mum fof kaaɗi ɗon dartima ɗon kala ko heɓno gollude ɗum tan o jogui onen fof ɗon kanko ne ɗum o jeeyi
ko ñantanga no jaɓoyte fa man zuhziha anin naari kala goɗɗinaaɗo jeygol woɗi hal janna nanna aljanna fat fasa o malama yo lottane ɓen kala goɗɗinaaɗo jeyge nanna aljanna o malama wamal hayatu dunia gonu aduna wonani illa mataul gururi sana dahmitoɓe comte tan aduna ko ɗo tan haaɗi ala ko wattintina hay hunde ko dañɗa ɗo fof ɗo tan haaɗata a ñama joni kara keeɗa joni a ɓorno joni ko hesi rappa joni fof ɗo tan mata o seeɗa ta serti hen sadakallahu alam من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين ويد الذي وإذا أخذ ربك جنت لجومه ننجي من بني آدم أي بب آدم min zuhurihim e keeceeje maɓɓe zurriyatahum ɓesguji maɓɓe o mimi keece baba adama ki kala ko jogorno jibinde aduna fof yalti yeeso makko o holli ɓe wonde ko o gooto haa ɓe njii haa ɓe ceedi haa kamɓe fof ɓe njenna wonde kanko ko o gooto goɗɗo ala wa ashhadahum ala anfusihim o senni ɓe koye maɓɓe o yiɓe alastu bi rabbikum mbiɗa wona joomum mon kaalu bala e mbi an ha kay ɓe ceedi kamɓe fof shahidna min ceedima wonde an tigi woni joomiraɗo o yiɓe ɗum noon ko min goto foti reweede goɗɗo fotani reweede ɗum waɗino anta quuɗu yawmal qiyamata hade mo wiide ñande darga inna kunna an hada gafilin ɗum min tinani ɗum min ganda ɗum kam ala he min tinani kam ala he ɗum onon fof on kaaldama ɗum sari on haala o wi Allah tawani ɓiɓɓe adama fof o yaltini e mum goto fof o yaltini mum ko yaltata e mum ko ɓiɓɓe ruhuji ɗi fof o holliɓe dalilaji wonde kankone Allah kankone kalifa o rokkiɓe hakkillaji mbaɗi famde yiɓe ne wayi wona min woni jommanne ɓe mbiya ha kay awon joom amen o senni o koye mabɓe e malakaji fof ceedi kamɓe fof ɓe mbi min ceedima wonde awon kalifa o ɗum ɗo ko beele ñandanga so ari woto joomi e mbimmino min gandano walla min tinama wiyande o kawrude Allah wiɓe oɗon gandi ala defte sona min min woni joomon o ngala jomiraɗo sona min ɗum noon woto mbadde am Allah goɗɗo koy woto mbadde am hay hunde goɗɗum saabu min kala badduɗo am goɗɗum mami yeftoy ɗum kala badduɗo am goɗɗum nani kam mami yeftoy ɗum mami nele mon nelaɓe noon ɓen ciftina on Adama oɗo kadi mi jippino mon defte siftino on fof kamɓe fof ɓe mbi min ceedima awon joomi amen min ngala joomiraɗo sowona an o nangi ɗum aadi maɓɓe o windi heen lajje maɓɓe goto fof nde fuɗɗata ene gasata komi jogori heɓde aduna arsigaji maɓɓe e komi jogori heɓde e caɗele Adama noon daari ɓesguji ɗi o yii heen wasɓe o yii heen alduɓe o yii heen yodɓe o yii heen sohɓe o wi Allah haɗi pondaɓe tan kamɓe fof gona gootum Allah wi ala jimmi ko yetteede ngal o so dañi yi bas o wayitude kam simi fof ngal ɗi fayida ngal andatake simi fof jooɗi fayida ngari andatake ma waɗa yodɓe sohɓe nde fayida ngari ande Allah wayitede heen nde ɗum gasi noon hankkadi goto fof urtumi kecci bamum ha yetti baba Adama seydi Umar ibn Khattab radiallahu anhu Umar namdama e Allah welɗum an haadir ayata o aya o namda ko abbiti aya he fa qala o wi sami'tu minani rasulallahi nelaɗo sallllahu alih w sallam yusalan ha en namde aya o nelaɗo namdo aya yeesam fa qala nelaɗo wi
inna allaha khalaqa adam allah tagi adam summa masaha zahrahu bi yaminihi o memiri keeci adama ki ñaama makko ngo fastakhraja minhu dhurriyatan o yaltini hen ɓesgu gen guuli ha keewi fa qala o wi khalaqtu haula'i lil jannati ɓeeɗo ko aljanna tagami ɗumen ɓe tagana ko aljanna kañumen o mbiyama ahli jannati amalu ɓe golla ko golle yimɓe aljanna ɓe ko aljanna payi summa masaha zahra o momi keeci adama lawol ngol o momi keeci adama ki laawol gongol fastakhraja min zero yaltani kadi ɓesgu wongu ɓesguji goɗɗi jalti hen fa qala o wi hawla khalaqtu linnari ɓeeɗo tagammi ko jeygol o mbiyama ahli nari amalu kadi golle jeyge golle yimɓe jeyɓe ɓe gollata ɓe ko yimɓe jeygol golla ko golle yimɓe jeyge i giltoon ndeke aljanna naɓe tagana ko aljanna giltoon jeego naɓe tagana ko jeego giltoon fo qala lajjino wawi goto wi ya rasulallah fofima amalu wadde golle ko firti ko yimɓe yehi jurga yo korga en tabbaga ɗo ɗum ko firti fo qala rasulullah sallallahu sallam wi inna allaha ay allah de ida khalaqa al abdu lil janna so tagi neɗɗo aljanna istamalahu bi amali ahli jannati golle joom golle yimɓe aljanna mana golle no goodi ko yimɓe aljanna tan gollata ɗen golle golle no goodi yimɓe jeeyi gollata ɗen golle mbote kan aljanna so tagama so ari tan golle golle yimɓe aljanna ɓe hatta e muta ha maaya ala amalin e golle min amali ahli janna golle yimɓe aljanna fa yadkhulullahu aljanna allah nanɗum aljanna hay sin joom ko bonɗo wonno so yeehi ha fayi e maaya tan wontan moƴƴo golle moƴƴe maaya hen yaha aljannaji ida khalaqa abdu linnaari so taga neɗɗo ko jeygol istamalahu bi amali ahli nnaari golle tan golle yimɓe jeyge on so kayni so immi o tan golle welata ɗum ko fati e golle yimɓe jeyge koko bon tan welata ɗum wadde bon tan welata ɗum hatta e muta ha maaya ala amali min amali ahli nnaari golle yimɓe jeygol fe yadkhuluhu nar allah nan ɗum jeygol on so immima tan immoto ko yidde golle bonɗe immoto ko yidde bonnude yidde bonande hen tan wonata ɗum tan welata ɗum wona hen ha maaya hen yaha jeygol rawa Tirmidhi Abu Dawud عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لما خلق الله آدم مسح ظهره فسجد من ظهره كل نسمة هو خالقها من ذريته إلى يوم القيامة فجهد آدم فجهدت ذريته ونسي آدم فنسيت ذريته وخدي آدم فخدت ذريته لا الترمذي هنا وفي آخر تفسير وزاد فيه فلما أتاه ملك الموت قال إنك عجلت كتب لي 1000 سنة قال بلى لكنك جعلت لابنك داود فجهد ذريته ونسي فنسي ذريته قال في يومئذ من الكتاب والشهود أبو هريرة رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال وي لما خلق الله آدم دال تجي آدم ده مسح ظهره أمومي كيش آدم فسقد من ظهره كل نسمة هو خالقها كلا كو جو تك بيبي آدم فوف جيبي يعني سامي إلى هذا كلا كو جو تك كيش آدم فوف يلتي وجعل بين أن كل إنسان منه وبيس من نور كل ندون هكون جرمهم ده فوير بولو فوير يلتين فوير يلتين النور يلتين ثم هل بآدم ويا آدم أي به فقال آدم أي رب من هؤلاء هل به نمدو قال هؤلاء اللي بيدو ذريته كبسكما بيفوق بما غوندو فدار رجل من فاجبه يي هن نون يوديم اون ندو يوديم وبيس ما بين عيني ليمير غوندو حكو غيرمو يوديم كانكو آدم فقال وي أي ربي من هذا ويجام هولي او قال هذا رجل من آخر الأمم أودو ko gorko mo ngada jeya ko e leƴƴi cakkitoɗi e nde leƴƴi mi zuri bismuma he keno jeeya qala dawud o wiyete ko dawud fa qala rabbi kam jalto no foddu nokkuɗam no foddu o jogodo wurde aduna a sitin santan duwi coon jego jogodo wurde duwi coon jego ndokku mom qala e rabbi zidhu ɓeydam min umri e gurdam itta e gurdam he duwi capannayyi dokkama rabbi en santan duwi capannayyi dokkama o heɓa duwi temedere
hay Allah bisini falamma qudiya umru adama joni adama fannude ujunere cumanɗe nayi wi heen heddi temedde cumanɗe jeegom ɗum timmi temedde cumanɗe timmi jaahu malako mawti mbaɗa himade ari e makko ari ko wardemo fogalo wi awla ɗum uri arbon sana nan heddi du cumannayi wona uje punnoma wurde joom heeɓi temedde jeenayyi e cumanɗe jeegom hedda du cumannayi gaala malako mawti wi malako mawti wimo an tiiɗi ha ibnaka dawuda mi rokkanno ɓiye dawuda ndima cumanne a rokkino dawuda gaala fo jahade adama yeddi ay ngol jeddugol won sababu ko jahade ɓi makko ɓesgu makko ngu kayni watti yeddude wona si adama fana sel zuriyatu adama ko yejjitino ɗum noon sababu ɓi makko mbatti yejjidde adama yeddi ɓiɓɓe mum jeddata adama yejjiti ɓiɓɓe mum jejjitata wakadi adama woofino ɓiɓɓe mum gofat rawa Tirmidhi huna wa fi akhir tafsir Tirmidhi haali ɗum ɗo e ngal damal to tafsir nde simore kadi to tafsir to haalno wa zada fi o ɓeydi heen noon falamma atahu malakul mawti malakul mawti ari e bawa adama de qaala o wi innaka ajalta an a jilta an de a heppi a heñima a yaawi de wona yel timman toon taw ko timmiɗo afsane wi ujune hitande bindinami min ma ɗum timma nde puɗɗa arde qaala bala o wi an hake gonga ɗum bindanɗa walakinna kono an jatilde dawuda sittina sanata aɗa rokkino ɓiye dawuda o du cuman jeegom fajahade o yeddi fajahade zuriyat ɓi makko so ngari kayne gona yeddoɓe wona si fana si zuriyatu o yejjitino ɓi makko gona yejjitoɓe kala fo jemi eɗen guilñande heen mbiɗa wi kitabu suudi guilñande heen wiya so tawi yimɓene kalda hunde surtout ko abbite en jeegu yo mindata kadi e ceennat sabu e mbawi jidde e mbawi wulde qala allahu taala falamma atahuma salihan jala lahu shirkan fima atahuma fataala allahu amma yushrikun allah falamma atahuma salihan ɓe ñaguinoma allah dañde ɓinguel moƴƴel nde allah addani ɓiɗɗo moƴƴo o jala lahu shirka e mbaɗani ɗum shirku fima atahuma ko allah addani ɓe ko fataala allahu allah towi ɓuuri amma yushrikun mum ko allah ɓuuri rennede e hunde o aya kañumne ko haala e makko an samata radiallahu anhu an nabi sallallah sallam qala lamma hamalat hawwa'u dafa biha iblisu wa kana la yaishu laha waladun fa qala sammihi abdulharith fa sammatuhu abdulharith fa asa dhalika wa kana dhalika min shaytan wa amrihi rawahu tirmidhi wal hakim wa sahahahu samata radiallahu anhu o wi nala sallah sallam wi lamma hamalat hawwa'u nde hawwa o sowi nan min hawwa ɗafa biha iblis ari e makko wa kana la yaishu laha waladun ka tawno o mayiran ɓiɓɓe hewɓe kala ko jiwini maaya joni o sowi ngel ɗo ɓinguel tan iblis ari iblis fo qala iblis wimo sammihi abdoulharith so maayi wima abdoulharith wona ƴewtan abdoullahi ala abdoulharith moccuɗo demowo innirmo abdoulharith fa sammata abdoulharith o jibino innir abdoulharith fa asa dalika on ɓiɗɗo wuuri wa kana dalika mi hay ɗum noon ko gommijo noon on wahay jaka wahay cheyɗan wa amri cheyɗan yamiri ɗum o waɗi inniri kono abdoullahi wi abdoulharith ete o faramade abdousana abdoullahi ra tamidi wal hakim o sahahu فاتحة صلاة الفاتحة